ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusan yoni e palol lappol dande mayo ngo rewoye worgo mayel gandi bafata dinguiray to allah me ko on takusan yoni ha toon to ñoro disayel ene jeeya e gardidi kabaruji men leydi sénégal men kale mawnigol maggal touba hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi min kala e jonde subaɓe tedduɓe jogorɓe jooɗade toon to jour serɓe e leydi sénégal ñande sappo e ɗiɗi lewru septembre taw ñande ɗiɗi e nogas innu gonɗen leydi Mauritanie min kala jillu jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi kamɓe e ɓesgu murtannaɓe wuurɓe caggal leydi e oɗo saaha kadi min kal tawi ko toɓoli ɓurɗi wawde jippade e nder leydi Mauritanie ha jeeyi sababu yoɓade pittali ɓesgu muritannaɓe leydi Mali me en kaali e kuule tawi koko fate batuji jagorɗe e leydi Mali tawi addi ɗum ko on jagorgal leydi Mali kalfin gardiɗo jagorɗe leydi Mali to kedde dunde Afrique men jaato Gabon Burkina Faso ɗon guldirten jonde men kabaruji ko adi ko eɗen natana kabaruji men e ɗemgal Pulaar gadduɗen tawi ko communiqué gurel taya e sawtu wala Sar Abdoulaye Sar kala rafi mo jiiɗa ene jogii lekki ke ene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken to korjinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma haa wula juppa heen aɗa yara no wirani joni joni keɓa heen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ene cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta koye biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe badden dando faade gurela teya kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e heɓoɓe ayaw weltare tv kabaruji e ɗemgal Pulaar ñande altine nogas e jeenayyi lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e gari ɗo e haalirde nde ko Bannour Mamadou Sarr to karallagal ko Seydou Abouba leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabaruji maggal Touba hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tawi kaygoɗo mawninede e kala hitande toon to Touba tawi woni sababu mawnigol on maggal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul ɓurɗo lollirde Serigne Touba
taw kay ko jaltinonoɗo leydi Sénégal walla mbiyen exilanoɗo toon to Gabon ñande 17 lewru tawi ñande 17 lewru safara ko nden hen o wawi yamirde kay almuɓe makko wonɓe Touba e banggueji kala ɗo mbawi wonde e kala hitande so on ñalawma arti yoɓe jettiranmo ɗum Allah jettiranmo ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ñalawma hanki o ɓe kolliti wonde kay lewru ndu feeñi e nokkuji kewɗi e nder Sénégal ñalawma nogas e jeenayyi altine hande nogas e jeenayyi lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ndu gonɗen ɓe kolliti wonde kay hawri goo safara hawri e ñande goo lewru safara ndu ɓe ganni mawninde hen maggal Touba o tawi hawrat ñande 17 lewru safara ina hawra e 15 lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ndu paaden ñalde hen ɓe piɓɓi mawninde on 18 safara maggal Touba toon to Touba gam kay wadde yamirore nde ceernajo o yamirnoɓe e kala noɓe mbaɗat ɗum kala saaha walla e kala hitande so yonti caggal ɗum ko tawi kay caggal mayde suko gorko tawi ko gujjo walla mbiyen bandi baranoɗo toon to liberté 5 ñande nogas e tati lewru août ndu gonɗen mayɗo goɗɗo ne dañcama toon to Wahyan Nimzat tawte ko e nder leegal Guédiawaye tawi ko suko gorko gujjo ɓe kolliti koɓe 10 kanko heɓɗo mayde hen o haɓɓano ko e poto courant kanko leegal ngal yalɗo leegal ngal yaltiɗo ko ɗon gulaɗi kewi ɗo heeɓi ƴettede omo nawe suudu safrirdu ko ɗon o taaƴi e lawol o hawri e joomi ko caggal sungoji suɓaɓe tedduɓe tawi hande o kabruji nder leydi Sénégal ko e dawrugol caggal sungoji suɓaɓe tedduɓe to suudu sarɗiyeji jogorɓe jooɗat to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɓen suɓaɓe tedduɓe ma jooɗo tawi ko ñande 12 lewru 15 taw ko ɓen goni 14e législature walla mbiyen 14 législature jooɗade kay ko ñande fiɓɓe jooɗade ñande 12 lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ndu paaɗen yeewi e wallu ɓen ɗin coalition ngaji ɗiɗi kay woni miijo mumen ko suɓade Lamine Thiam jeeyaɗo e landa PDS wona candidat opposition ngam kay ƴamde lefol laamu koɓe mbiyata président hémicycle toon to suudu sarɗiyeji ha hande e nder leydi Sénégal hakkude leydi Sénégal e leydi France mbawi sifodirde tawi ko ciifal gollal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe tawi ko golle ballodiral ko fatike to banggue ñawoje so hoorejo leydi France hono Emmanuel Macron wawi tengtinde on projet loi ñalde batu hakkude mum e jagorɗe leydi France ma won sababu tawi kay suɓaɓe tedduɓe leydi France mbawa wodde on loi ha biyeteɗo Ousseyni Seck ɓurɗo andirede Akhenaton nanguiranoɗo wonde kay omo tumano wonde wonno ko e fewjude attentat e nder Sénégal walla mbiyen Dakar wuuro lamorgo ngol leydi Sénégal wawa artude e juude ɓen noddirteɓe sûreté urbaine sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi kam e ɓesguji murtannaɓe wurɓe caggal leydi Mouhamed Salem Wul Merzou caggal jillu makko to Tokyo wuuro lamorgo ngo Japon ko fati e 8e sommet mo Tokyo omo tawterno e on ñalawma oɗo ñalawma hande noon omo tawte e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie caggal nde o yetti ɗo e Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie o holliti kay wonde Mauritanie ma ɓeydu uddirde dame mum walla uddirande damu men ɓen partenaire uji e coopération ngaji nder leydi guila ha e région ngaji ha e caggal leydi kala saabu ɗum tan ko kañum wallirtu to banggue ndenka ha e jamme e nder dunde Afrique ha e aduna he kala tawi o suuti ɗin konnguɗi ko e yamirore hoorejo leydi Mauritanie kono hono Mouhamed Wul Cheikh Al Ghazouani to Nouadhibou wuuro lamorgo faggudu leydi Mauritanie ko gorko jaretnoɗo duuɓi 4 pawɗi wasi toon fittadu mum ɗo juulanno takusan e nder gollargal mum e gollargal mum garage mécanique ko ɗon kay huɓere tawi ko ɓoyde yani mum wasi fittadu mum Aminata Mintou Mouhtar hoorejo AFCF
hucciti e jayndiyankoɓe ñande nogas e jeeɗiɗi wadde ayrango e ɓen ardiɓe leydi ndi mbawata lawɗinde ɗen kuule tawi ko gotade ko tawi kay wona ko ina mofte tan e nder 3 uji ha tengti e kuule gotade ko fati e gueɗe kantorinde pawatede e ɓen rewɓe kam e sukaɓe jagorde tawi noon o eri ha tengti ko fati e ɓen jagorde kalfinade ɗen gueɗe nde toppirto ɗum jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e golle kam e hebloji madame Leyla Camara ñalawma altine hande o nogas e jeenayyi lewru août hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi o waɗi toon lancement tawi ko ñalawma juɓɓinteɗo e hitande kala taw koko fati e hebloji ceŋiɗi garɗuɗi gam fandare mum ko ƴewtidade gonne heblo holliddeɓe wonde kay ko fartangue gam ƴewtidade ɗin miijoji tawi ko e atelier ji keblunoɗi baɗɗi fayida taw kay waɗano kono annama gossodiral miijoji ha ɗin miijoji garɗuɗi baɗɗi fayida mbawi yaltude hen jagorgal leydi Mauritanie hande tawi ko jagorɗe hen goto jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e kikiɗe hanki o no wowi wadde kala saaha yaltinde kayitol makko alata hanki o holliti yimɓe ɗiɗo mbawi wasde pittali men tawi ko e joolayru sababu mum ko ɗiɗo toɓoli jippotoɗe ɗo e nder leydi Mauritanie teskadi kewɗi doole no fewi goto o holliti yooli koto wiyete Tadrissa e nder commune mo Sankrafa ina tawe e diwan mo Brakna ɗimmo o yooli koto Alego o holliti ko toɓoli ɗi ɓeydi o holliti wonde ko ɗin toɓoli jeeyi sababu yoɓade ɗin pittali ɓeɗon sukaɓe yaltuɓe aduna e ñalawma hanki o holliti ko toɓol ɗi ɓami jippade e nder leydi Mauritanie faade joni 34 ade mbawi wasde hen pittali men ha hande ko e nder leydi Mauritanie ko ina wona kilométre jeeɗiɗi lawol wuuro Boutelmite ko accident musɗo waɗi toon ha debbo goto wawi wasde hen fittandu mum heddiɓe ɓe kolliti ko gañanɗe musɗe mbawi gañaden hayso tawi kay woni ɓe kollirani limore ɓen gañiɓe hen to leydi Mali paden jagorgal gardiɗo jagorɗe leydi Mali Choguel Maïga caggal kay nde o hemno on rafi biyeteɗo accident vasculaire cérébral woni tan banggue maayo jomum seera e haqqille mum ñande 10 lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko o antirno toon to Bamako wuuro lamorgo leydi Mali ɓe kolliti e ndeɗo yontere o wawi évacuer walla mbiyen nawede to dawla Turquie gam jokkude safaro makko e oɗo saaha Choguel Maïga tawi wawi lomtademo e oɗo saaha tawi ko par intérim ha hande e nder leydi Mali no mbiruɗen e gardidi kabaruji gam gollal juɓɓungal e kadi wawde ƴewtidade tawi ko bindande gam laamu ngu ƴetti e batu jagorɗe on jagorgal kalfinaɗo jagorɗe leydi Mali hono Choguel Maïga holliti wonde kay ko kala altine sanga waktuji 6 subaka ko nden batuji jagorɗe leydi Mali joɗoto e batake bindanoɗo ñande nogas e 5 lewru août hitan ujunaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɓe ñande altine nogas e 5 hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓennuɗo colonel Abdoulaye Maïga holliti jonde ɓen ardiɓe kala nokku wonata ko talata sanga waktuji 10 subaka kolaɗo kuuɓal laamu ngune ko on ñalawma yettinta procès verbal e jungo jagorgal gardiɗo jagorɗe ɗe leydi Mali ha hande walla mbiyen ha hande e nder dunde Afrique tawi paɗen koto Gabon Aubameyang ko international gabonajo joueur ton kadi to Barça ko kañum e joom suudu mum jana hanki e nder galle mumen ton to Barcelone sanga waktu go jamma jayde leydi Espagne noon hollitani hen wonde kay ɓe gañima walla wonko heeɓiɓe hen goɗɗum koɓe kolliti hen kam wonde kam ɓe mbawi nawanede hen gueɗe kewɗe saabu ɗum bandiji ɗi gonno ko nayo guddirten jonde kabaruji men ko Burkina Faso ko joom parka tawi ko denannoɗo motoje yooɓi toon fittandu kiliyan mum
goto tawi o renanno ɗum moto mum omo rewanno ɗum 100 francs CFA ɗum waɗi ko tonto Wagadugu e nder wuuro lamorgo leydi Burkina Faso ha hande e nder Burkina Faso tawi ko jangu waɗi toon jamma hanki sanga waktuji 4 jamma ɓen waɗoɓe wadda boniji jani ko e camion ngaji tawi ko darinoɓe ene dawdiri ene jolni min or ɓe mbawi yoɓade hen pittali 7 bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum woni ko gaddunoɗen e kabaruji ñalawma hande altine nogas e jeetati ina hawri altine hitande altine nogas e jeenayi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to haalirde ɗo ko Bannour Mamadou Sarr to karallagal ko Seydou Abouba.